Culturel département Vélingara, enen ɗo jooɗi tigi e Banta Fuladu, wondude e Wopa Mbaalo e Ibou Dakar e président o ɗin ɗo Ousmane Bambaɗo, e mo ngannduɗaa Aliou Balayel immoriiɗo haa toon to Cankan, wondude e Diarga Boiro. Eɗen ngondi ɗo e Yaya Kande e Alassane e Sukande. Eɗen ngondi ɗo e esiraawo am, hono mbo wiyetee, en ngondi e kanko Yero Balde, kamɓe fof ɓe ngari e Issa Diawo Diarga, quartier Marewe. Jooni noon, Wopa Mbaalo Fuladu wiino, aan e Ibou Dakar, ko min mbaɗno ko e toƴƴi. Hannde noon ɓe mbii ko jaaroore Fulɓe Fuuta nde, nden ko hono wayi? Assalamu aleykum. Alhamdulillah, a jaaraama, a salminaama, a juuraama. Yo jam Allah e kisal won e ma. E mi haalanat ma tan huunde wootere. Fulɓe Fuuta ko musidɓe meɗen. Kono ɓen ƴoƴƴi ƴoyre nde ngannduɗaa ɓe mbaawi ɗaynude kala ko wiyetee e leñol. Nde ɓe ari he leydi pour ɗaynude minen, mbiyo tawi ɓen tuumna minen. Ɓe mbiyo bare moƴƴa e galle julɓe. Ɓe mbi ɓe bare moƴƴa e galle julɓe, ɓe mbi ha. Ndekete ko politique e tuubakooɓe ɓe ɓe gardi. Min paɗɗi bareeji amen ɗi piiw. Haa heddi bareeji maɓɓe ɗi. Woni bareeji maɓɓe ɗi paɗɗaaka. Jooni ɓe mbiya minen paɗɗe bare, bare moƴƴa e galle. Tuma min ngannditoyta ɗum o ko politique. Tawi ñanna o fuɗɗi saakaade. E ko mi nana noon ɓe ni mbaawi jaaroore. Ko ɗon ngaranaa ɗo jaaroore ɗo, ɗo min njahi ɗo jaaroore ɗo. Ko ɗon ngaranoo ɓe mbiya woya no ɗuuki. Ndekete Pullo Fuuta anndataa ɗi weli daande. Haa ñaama lacciri e kosam. Si ñaami lacciri e kosam, ko on so anndata belol maɓɓe daande. Mbiya hono? Nannga tan noppi ɗi, woyayo. Naamu. Mi yahi Sangel Boori, mi jippitori Dugun tun, ni jaaja ñaaga baga, anaga o. Naamu. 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 Inna arsalna sila fotti e sali botta ñalla daga yakul faytanna o. Jaka enen en anndaano jamaana banni, ene ga bandul baɗenano. Naamu. Jaaja Nasrullah sila fotti e jaaja ma ɓiɓɓe ma barkinay ka wakul faydanna o. Enen en anndaano Ansatu Lamarana lanni bonde ga suudu Muttaru yakul faydanna o. Naamu. Maaro bara bara ene badduge. Salimu ya Rabbana. Inna fadi tadadul zaka katanirul wahadun nara. Yakul fatainani nanadul mannahu. Jagul faka dadan lanu waidanahu. Naamu. Zakal fataina ina fahatul fatinu walil gataru. Talatitaina walu batanna inna falu ba. Sallimu ya Rabbana. En anndaano Ansatu Lamarana lanni bonde ga suudu Muttaru yakul faydanna o. Naamu. O keynan keynan ko jaaja jooɗi sina ɗum ko ngalɗa ƴettuno jaaja. Enayo yayi. Sallimu ya Rabbana. Innaka la tadillu isakal fakadinahu isalata atetana dulwa wala ta antum wala nahu ijajul falila ma dua wala ta anna horu badena. Naamu. Naamu. Inna arsalnaka ya rasulana hananul batinahu. Min tawoy noon min mbi ɓe noon mbaɗa en. Eɗen paɗɗa tan dabaɗi men ɗi, ɓe buuyi ɓe gara tan ɗi bujja e galle men. Ɓe cansoyi. Ɓe gaddoya jaliɓe. Jaliɓe jipporo saare to. Bandiji ɗi jipporo kene saare to. Ma tawi soggu en no ɓatti. Si hiirama. Minen min ganda. 56. Ah, 56. Yeyo, baaba ko an tun ga, jaaja ko min tun ɗo, baaba no weli kon jam. Ko an tun ɗo, ko min tun ga. Ko an tun ɗo, ko min tun ga, jaaja o jaaraama ɓen. Wiya hono Ibu. Yama ben. Silence. Silence. Eyo jooni haaju welaa fii. Aha. Eyo jooni min jonnanii toonin ga en. Min jonnanii Kumbel Jaawo, e Tunkan Jaawo, e Rabi Banda Foore, e Alkil Baaba Bando, e Jaali Balaaɓa Kaŋŋe. Si laana ka hewtii ka gare, ka pee ka daro, yo ben continue. Sokku. Ay. Ko an tun to, baba, ko min tun ga, baba. Wiya silence. Silence. Silence, enen sikka ko kaalisi okkirten. Taa ko men sabbooɓe, ko men nanaani. Taa ɓe keɗo, hooɓe nanaani paaɓe, paaɓe no kene saare. Si ɓe nanaani paaɓe, paaɓe. Wiya ben continue. Muɗa. Eyo, baba ko ɓe to ɓe, jagga ko ɓe gaɓe, ɓe daburani. Ko an tun tu, ko min tun ga. Ko an tun tu, ko min tun ga. Baba no weli kon jam. Amadou Dieng. Abe. On jarama, baba on jarama, baba on jarama, baba on jarama. Awa kadi ɓe gardi ɗo, ɓe mbiyo jeere anon ɓe Fulɓe Fuuta. Si en paamaani. An noon, ɗon ko woppa Allah yurmo yaafo Ceerno Ibrahima, an mbo wiyatno Ceerno Miija. Ɗum noon, ko ɗo addi mbo wiyama Ceerno Miija. Ceerno Miija, Ceerno abbi noon ko yahata duuɓi 3. Allah yurmo yaafo. Wimi o, miɗo faala ɗi pijirta ɗo ɗi. Goɗɗi mbaɗa ɗi ɗumani bando. Kaset. Homo yo Ceerno Ibrahima Diallo. Ceerno Ibrahima, parce que a neɗɗo anndaa nde maayata. Tan wattu min mi ɗamnaaki ko kanko yeedata mi yeeso. Mi neɗɗo anndaa nde maayata. Ɗi goɗɗi ɗi kalta ɗi fii ɗi woodi ɗo ɗi dewi. Kono on wattu tawi haa kirki yahaani heen. Haa no Allah jeyti mboni. Haa ɗo noon kala, min kala miɗa anndi ñande fof tawoymi mbo. Sikkaani mi hetta, parce que haa ɗo, kala ɗo juulmi, mi duwanto mbo. Sabu jogoraaɗo mbo yejjide haa ñande tawoymi. Fof ɗi anndi giɗo ma, sehil ma. Anen. Salimi ɗum wadde, kono noon ndekete waasi ɗo wadde, kono noon moƴƴuno e am. Parce que so a laari mbo min giɗi waddude e maaɗa o. On yahi haa États-Unis. A laari to ɓe neldaani. Yahi aduna o fii kay. Yahi aduna o fii. Aduna o fof. Donc, ɗi woodi goɗɗi e goɗɗi ɗi min keɓaano waɗde. Parce que si a arti hay Fulakundaaɓe, dippi ɗi mi haalananno ɓe. Parce que a laari dippi law ɗi ngonnoo Palanik hanno. Dippi Fulakundaaɓe law wonnoo Palanik hannde. Amen. Parce que dippi hanki wonnoo addu mbimami ko ɗi ngonnoo Palanik hannde o. A laaratno dippi ɓe mbiyatno indeeli, indeeli o e jiwel ngel lammata. Lammi am wona reedu. Lamani am wona reedu. Naangel ceeɗu ngel. Inna le wallata, baaba le wallata. Ɗum natta e hoore cukayel del he. A waawataano ngel ɗañde haa mba ngonda e maggel haa jakkaagel. Mais jooni mawɗo Woppa, minen ɗo jogii aanuma wooto. Parce que yimɓe mbiya men bumba, ko pulaar wi bumba. Ɗum bumba wonaa pulaar, ko ceɗɗe. Ha? Bumba wonaa pulaar, ko ceɗɗe. On wi ɗum ko bumba o ceɗɗe? Ceɗɗe ko bumba wi, ko ceɗɗe mbi'i bumba. E enen pulaar o, hono mbiɗen ɗum? Suudu kaggu. Suudu? Suudu kaggu. Suudu kaggu, gileyɗi ko noon wiyata. Suudu kaggu. Est-ce que cukaaɓe hannde ɗi nganndi ɗum? Ngannda, parce que si a calcula, hay tubaaño wonaa haala meɗen, tubaaño wonaa haala fulɓe. Ko haala seɓɓe. Bumba ko haala seɓɓe. Jamba ɗon ko haala seɓɓe. E saayinooto ko haala seɓɓe. Ɗi koto lamma ɗo haɗi haa 11 e ko haala seɓɓe. Ko seɓɓe mbaɗnooɓe colonisé fulɓe. Haa ɗum ɓurti woni ko haala maɓɓe ga ɗum ɓurɓe nattir. Kono ɗumen kewti han ko e ceɗɗe yalti.